Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on fow on salminaama ka Tindi e Taali e haala Pular, histoire ji fotuɗi, histoire ji labaaɗi. Haray hiɗen weltanaade abonné ɓen, miɗen yiide commentaire ji ɗin. En haalay ɗon innde ɗiɗo, ɓen ɗon hiɓe windi inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire ji maɓɓe. Haray arano on ko o wi'eteeɗo Hajja Mariama Diallo, ton e Kens, New York. Ɓe salminaama, ɓe weltanaama e commentaire maɓɓe on. E o inneteeɗo Abdul Hamid, depuis ton e Dakar, Sénégal. Kamɓe kadi ɓe salminaama. Hara yehen ko taalol. Oo ɗoo sagata himo inne Allaahi, himo hoɗi e ndee saare wi'eteende Binde Fello. Allaahi non hino jombunoo debbo wi'eteeɗo Mariyama, debbo kelɗuɗo, yiɗɗo mo, teddinɗo mo, ɗoftiiɗo mo. Kamɓe ɗiɗo non, Alla hino okkunoo ɓe ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe e ɓiɗɗo debbo gooto. Allaahi non, tawi Alla hino jarribori mo baasal. O alaa hay e huunde, hay mecce kelɗuɗe o jogitaaki. Ko wonnoo golle makko, ko si weetii, o yaha ko geseeli, o wallitoo yimɓe ɓen, o golla, ɓe yoɓa mo. Allaahi woni neɗɗo kelɗuɗo, wakkiliiɗo, mo hulataa golle, yiɗuɗo ɓeynguure makko nden. Ñande fini weeti woo, o aamataa, o haaɓataa, o ronkataa, o yahay o ɗaɓɓoya golle. Kala golle ɗe o heɓi, o gollay ɗe, fii yo o heɓu e mun njoddi, o ara o dankora ɗun ɗon ɓeynguure makko nden. Mariyama ɓeyngu makko non ko debbo muññiiɗo, debbo moƴƴo, ɗoftiiɗo moodi makko. Mariyama kanko kadi ko jiwo kelɗuɗo, kanko kadi si weetii, o yahay ko marse, o yeeyoya ton maafeeji. Kala non ko o yeeyoyi e maafeeji, o ƴettay ɗin mbuuɗi ɗi o heɓi, o ara o haalana moodi makko, ɓe hawtindira kamɓe ɗiɗo ko ɓe heɓi kon, fii yo ɓe waawu dankorde ɓeynguure maɓɓe nden. Kamɓe ɗiɗo non, e wonude waasuɗuɓe, si a arii ko galle maɓɓe, a sikkay alaa ko ɓe alaa. Hakke man welo welo, hakke man ɓuttu ɓernde, hakke man faamondiral. Kala ko tawɗaa ɓe, a taway hiɓe welti, si ɓe fondii e maa, a anndataa ɓee ɗoo wonaa yimɓe marɓe. Hakke man ɓuttu, ko woni ko galle maɓɓe kon, ka hoɗo maɓɓe ton, ɓurɓe ɓe marde jawdi, ɓuraa ɓe weltaade, ɓuraa ɓe ɓuttu ko nder galleeji maɓɓe. Sabuna Mariyama hino yiɗi moodi mum moƴƴa, hino yurmaa moodi mum. Moodi makko kanko kadi hino yiɗi mo, hino yurmaa mo, hino teddini mo. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen non tato, hiɓe weltori mawɓe maɓɓe ɓen moƴƴa. Kala ko mawɓe maɓɓe ɓen waɗani ɓe, haray hiɓe weltori. Mariyama e Allaahi non, kamɓe kadi hiɓe yurmaa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hiɓe weltori ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko tawata ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yiiraali ɓe, wa si ɓe alaa hay huunde, hara hino satti jikku. Ko ɗun ɗoo wonnoo gunndoo ko nder galle maɓɓe ton, tawata hay e gooto si arii ton, anndataa ɓee ɗoo ko waasuɗuɓe. Ko saare maɓɓe ton non, goreeɓe Allaahi ɓen fow ko marɓe. Hay e gooto wonaa baaso. Hiɓe mari jawdi, hiɓe mari galleeji labaaɗi. Ko kamɓe jokkondirta, ko tawɗaa ɓe woo, kamɓe kadi hiɓe fillitoo, hiɓe haala jala. Ko kanko tun wonnoo alaa jawdi, kono goreeɓe makko ɓen fow hino mari jawdi. Ko ɗun wonnoo sabu goreeɓe makko ɓen fow hikkinaa mo hay e nokku, ɓe wattaa yili e makko, ɓe teddinaa mo, ɓe respectaa mo. Kala ko ɓe yi'i Allaahi, hara hiɓe hoyfita mo, hiɓe jaasina mo, sabu baasal makko ngal. Tawi saa'iiji goo si Allaahi yaltii ɗaɓɓoyi golle haa ronki heɓaali, o reway ko gooto e goreejo makko goo, o toroo mo. Jooni non si o arii o torike ɗon goreejo makko goo, on okkataa mo direct. Ko honɗun o woni waɗde? Ko gollingol Allaahi, wano wuppugol, maa ɗun teenoygol leɗɗe, maa ɗun o gollina mo ton golle, tawa ɗun fow ko fii tun yawagol mo, maa hoyfitugol mo. Kono ɗun ɗon fow Allaahi haajaaka ko ɓe woni mo waɗinde ɗun ɗon kon, sabu kanko ko o yaltunoo ko ɗaɓɓugol golle, o rewti toragol goreejo makko mo o tanƴini wallay mo, o jonnii mo golle. Kanko o jogitoto ɗin mbuuɗi ɗi o woni heɓude ɗon, ko ko o gollani, wonaa ko o torii. Ɓeyngu makko Mariyama kanko kadi, tawi ɓeynguuli goreeɓe makko ɓen fow hikkinaa mo hay e nokku, teddinaa mo, respectaa mo. Kala ko ɓe yi'i mo, haɗa hiɓe iññina mo. Tawi hay si haaju heɓike ko saare maɓɓe ton, ɓe haalantaa Mariyama. Fii honɗun? Wonaa ɓe niveau gooto. Parce que kamɓe moodi maɓɓe hino mari, kanko moodi makko ko baaso, ko o pauvrejo. Ko ɗun ɗon tun tampinnoo ɓe ko saare maɓɓe, sabu anngal maɓɓe ngal, e ko yimɓe ɓe yawotoo ɓe kon, e ko ɓe hoyfitetee kon, ko tawata hay e gooto teddinaa ɓe. Si haaju waɗii, hay gooto hollitataa ɓe, sabu hoyfitugol fii maɓɓe. Kono ɗun ɗon fow haɗaali si ɓe artii ko suudu maɓɓe, haray hiɓe welti, hiɓe weldi. Fii honɗun? Mo kala hino weltori oya, hino faami oya. Ko ɗun non ñandeere goo, tawi goreejo Allaahi goo hino waɗaneede dennaboo ka saare maɓɓe ton. Dennaboo on non, Hay e gooto hollitaali Allaahi. Allaahi nanu tun, inni ɓaa ko goree mum, yahay ko Dennabo. On tuma Allaahi naati, ɓornii conci ɗi tanƴinii ɗii ɗoo, ɗi yahay ko hakkunde jamaa. O fokkiti yahugol ko Dennabo. Kono ɓaa o arii haa o hewtii ko Dennabo, goreejo makko on haynike mo, sanzi yeeso. Hino inna mo, mi anndaa ko honɗun addi oo neɗɗo baaso ko an ɗoo, e hino le min mi hollitaali mo. Mi anndaa haɗi ɓe heƴa ko maɓɓe, ɓe habboo haa goɗɗo hollita ɓe si ɓe ara. Kono ɓaa hiɓe weelaa, ɓe nanataa ko haaju watta, ɓe haɓɓitoto ko ɗon ɓe ittata heege maɓɓe ngen fow. On tuma ɓaa Laahi hewtii hiwrike yimɓe ɓen, yehi jooɗii ɗon e jullere, tawi hay gooto jooɗaaki ɗon. Ɓaa goreejo makko on arii tawi mo jooɗii ɗon, inni, enee Allaahi, a feetii? Ko honɗun joƴƴin maa ɗoo? Ndaarii ko jooɗiɗaa taw, ndaarii conci maa, ndaarii ɓe wonɓe takko maa ɗoo fow. Ɓee hiɗon nanndi, ɓee hiɗa hewta ɓe ko cila tun, naa fii jooɗɗaa takko maɓɓe. Ɗoo wonaa palaasi maa, immo yahaa jooɗoyoɗaa to. Hara non a yawaaki lan. On tuma Allaahi hersi, sabu ko o jaasinaa kon yeeso yimɓe ɓen fow. Goreejo makko on ari, soondaaki mo, maa ɗun inni mo yo yahu ɗaa, kono o hewti o wirti mo, o jaasini mo. O holli mo wonaa o neɗɗo fus hakkunde maɓɓe. On tuma Allaahi seytini moƴƴa, ninsi ko honɗun addi mo e oo Dennabo mo o hollitaaka. Kanko alaa hay huunde ko addunoo mo, wonaa heege, wonaa anngal goɗɗun, ko sabu musidal tun waɗi haa o ari. On tuma Allaahi ninsi ko honɗun addunoo mo. O inni jooni o alaa habbaade haa Dennabo on gasa, sabu ka hersa ɗoo o waawataa ka wondude e on jamaa ɗon fow. On tuma Allaahi fokkiti hootugol. On tuma ɓaa Allaahi fokkiti hootugol, himo yaha himo miijitoo, himo anndita façon hersinegol ko o wonaa hersineede, maa ko ɓeyngu makko wonaa hersineede ko saare maɓɓe ton. Ɗun fow ko anngal maɓɓe ngal waɗi ɗun. O miijitii ɗun haa o wulli. E nder ko o jooɗii ɗon himo miijitoo ɗun haa o wulli, gorko jeyaaɗo ko saare maɓɓe ton ari tawi mo ɗon. On gorko ɗon non ko jooma jawdi, kan kadi mo tawaa e patronɓe ɓen ko saare maɓɓe ton. Ko woni tun hay e gooto anndanaa mo goɗɗun. Anndaa ko honɗun o gollata, anndaa ko honɗun o jokki, anndanaa mo hay e fus. Ɓaa o hewti, o tawi Allaahi hino wulla. O ari o inni Allaahi, ko honɗun won maa wullinde? Ko honɗun joƴƴin maa ɗoo? Yimɓe fow hino yehi ko Dennabo to, an hiɗa jooɗii ɗoo hiɗa wulla. Ko honɗun waɗi? On tuma Allaahi immii hino wulla, hino haalana mo sonjaaji ɗi o woni feƴƴinde ko saare maɓɓe ɗon, hersinegol, jaasinegol, e ko honno ɓeyngu makko wonaa jaasinireede ko saare maɓɓe ton, sabu anngal maɓɓe ngal, sabu baasal maɓɓe ngal. On tuma gorko on hetti Allaahi haa o gayni haalude, inni, jooni mi nanii ko haaluɗaa kon. Jooni ari yaaden ko galle an to, hino woodi ko mi faala maa yewtude. Ɓaa ɓe immike ɓe yehi haa ɓe hewtoyi ko galle, ɓe jooɗii. O ƴetti ndiyan, o jonni Allaahi, yo Allaahi yaru. Himo inna Allaahi, ko saare men ɗoo dey, ko nii yimɓe ɓen wa'i. Si tawii a alaa jawdi, ɓe hooloraaki ma, ɓe anndiraa ma hay e fus, musiɓɓe maa ɓen fop haajetaake e maa, ko ɓe jogitoto ma ko a neɗɗo mo kelɗaa, ɓe hoyfitete, ɓe jaasina fii maa. Ko saare men ɗoo, ko marɓe ɓen woni musiɓɓe. Ɓe alaa ɓen, ɓe haajaaka e maɓɓe. Min hilan toro maa yaa muñño, wata tewtu yimɓe ɓen. On tuma o inni mo, min hilan anndu maa, hino heewi tew ko mi yi'ata maa, hiɗa yehi golle, mi ndaari mi tawi ko a neɗɗo kelɗuɗo, wakkiliiɗo, a hulataa golle, a suɓataa golle. Kala golle ɗe heɓuɗaa, a golliray ɗe no joom mum faaliraa non. Sa heɓii jawdi ndin kadi, a bonnataa, ko ɓeynguure maa nden naɓataa faggoyaa. Min non haray ko mi innata maa, kii yangi ki wonɗaa yankaade ɗon, hiɗa haani heɓude ɓuri ko wonɗaa heɓude ɗon kon. Hiɗa meriti heɓugol jawdi ɓuri ko wonɗaa heɓude ɗoo kon. On tuma gorko on inni, min hilan mari huunde ko mi faala maa haalangol. Si tawii a jaɓii, a yaltay e baasal abadan. A wonay riisuɗo, marɗo jawdi, yimɓe ɓen teddinte, yimɓe ɓen respectete. Kala haaju waɗitaaɗo ko saare ɗoo, ko an ɓe attotoo hollutude. Musiɓɓe maa ɓen fop wattay yili e maa. Kala ko ɓeyngu maa yehi, ɓe respectay mo, ɓe teddinay mo. Ɗun non wonaa golle sattuɗe. Si tawii a jaɓii, si a waɗii ko mi wi'u maa kon, haray a seedii e tampere. On tuma Allaahi ŋalɗi, ko honno o woorirta ɗii duuɓi ɗoo fow e hoore sonjaa, e hoore tampere? O fottay oo ɗoo hannde tun, o inna mo himo waawi heɓude jawdi, hara o tampa, musiɓɓe makko ɓen fow teddina mo, ɓe respecta ɓeyngu makko. Ko honno ɗun waawata wonirde? On tuma Allaahi ɓanti inni, ene, an hiɗa hoolii min, hila waawi heɓude jawdi haa musiɓɓe an ɓen fow teddinan mi, hara wonaa sugu ɗee golle ɗe mi woni gollude ɗoo, ɗun ɗon dey min hino ŋalɗinin mi. On tuma gorko on moosike san ndaari mo. Gorko on inni, hey, wata ɗun maapine. Wonaa ko satti waɗde fes, min ko to mi rewi mi heɓi jawdi. Hilan anndi ɗoo karamokoojo gooto ko o woni. Si a yehi, a haalanii mo ko faalaɗaa kon. Si ko jawdi, o waɗante haa yona, hara aldaa e problème hay e fus, aldaa e conséquence. On karamokoojo ɗon non, wonaa ittinoowo sadaka, wata a hulu. On mawɗo gorko non, ko ko buruure o woni, ko kanko tun woni ton. Si yehi haa a hewtoyi, si o waɗanii ma, si a artii ko saare men ɗoo, hay e gooto a haajataake yo walle. Ko an doo si tawii walloyay yimɓe ɓen. Ɗaɓɓataa ballal hay e junngo gooto. O inni jooni non, ko ɗum ɗoo mi waawata ma haalande. Miijito. Si tawii a waawii, bisimilla, mi naɓa ma. On tuma gorko on yaltini ɗon haɓɓere mbuuɗi, jonni Allaahi. Inni a yi'ii, si mi okkii ma ɗum ɗoo, ñannde woo ñannde, si tawii hilan okkude ma ɗum ɗoo, ɗuytotaako. Si a hettike video on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, layka video on kadi, surtout laykugol ngol, ko ɗum ɗon ɓeydata seenu on doole. Jawdi ndin wonaa lannayndi. On ni yahu hoota, dépensoraa ɗee balɗe ɗoo, ɗii mbuuɗi mi jonnu maa ɗoo. Miijitoɗaa kadi ko mi haalan maa kon. Si tawii a waawii, araa mi naɓa maa. On tuma Allaahi jaɓi mbuuɗi ɗin, inni alaa ella. Jooni la yiltaade ko galle. Kala ko mi waawata tabintinde, on tuma mi aray mi haalana maa. Ɓaa o artii ko galle, o fotti e ɓeyngu makko. Tun Allaahi yaltini mbuuɗi ɗin holli mo. Ɓeyngu makko huli. Inni Allaahi, ko honto iwduɗaa e ɗii mbuuɗi ɗoo fow? Ko ko wowɗaa yaade golle fow, nde artaa ɗoo haray niɓɓii seeɗa. Ko honto ƴettuɗaa ndii jawdi ɗoo? Ko honɗum golloyɗaa haa heɓuɗaa ɗii mbuuɗi ɗoo fow? Haalanan. On tuma Allaahi haalani mo ko o yahnoo ko dennaboo, ko honɗum feƴƴi ton. Ɓaa o fokkitii artugol, ko honno o fottiri e oo sagata, haa oo sagata ƴetti mo naɓi mo ko galle makko, haalani mo, inni mo no woodi ko o watta, si o waɗii ɗum ɗon, o heɓay jawdi. On tuma o inni Mariyama, ɗum wata hulɓine, aldaa e conséquence hay e fus, wata hulu. O inni mo on gorko ɗon non ko marɗo jawdi. Si tawii mi yehii ko o haalani lan ɗon, enen kadi en heɓay jawdi. On tuma musiɓɓe men ɓen fow teddinay en, ɓe foppu ɓe respectay en. On tuma kala ko yahuɗaa, haray hiɓe respectu ma an kadi. Sabu on gorko ɗon, si a yi'ii galle makko ɗen, a annday ko jooma jawdi woni ɗoo. Te o innii lan non, jawdi ndin lannataa, ñannde woo ñannde, haray hiɗa mari jawdi. Ɓaa Mariyama hettike moodi makko ko o haali kon, huli ko moodi makko haalani mo kon. On tuma Mariyama haalani moodi makko, inni, on ɗon ko o haalan maa kon, wondema hino woodi du'aa mo waɗanteɗaa, a heɓay jawdi hara a gollataa, ɗum ɗon wonaa ko holnii non, ko jawdi jinna non. Hiɗa anndi le jinna kanji, kala ko golluduɗaa e majji, a sikkay ko gratuit, a sikkay alaa njoddi. Kono si ɓooyoyii, ɗi addanoyte sonjaa e suno e tampere e annde. O inni, gila neeɓi hiɗen wondi ɗoo, hiɗen surri. Ko enen woni yannganaade hoore men. Jawdi ndi a yanngantaako, ndin jawdi ɗon ko jawdi ɗayne non. Ko ɓooyi ɓooyi woo, a yi'oyay sonjaa, a heɓoyay sonjaa, a heɓoyay tampere e telensengol ndin jawdi ɗon. O inni min non ko mi faalaa, ko yen kontinir no woowuɗen woorirde nii, hino gasa enen kadi Alla arsikoyay en hara wonaa sifa ndii jawdi ɗoo. Muññoɗen e hoore ɗum ɗoo. Yandi wata waɗu ɗum. E nder ko Mariyama woni haalude kon, Allaahi yaltinino hakkille makko e ko Mariyama woni haalande mo kon. Kanko ko o wonnoo miijitaade, si o heɓii ndii jawdi, ko honɗum o watta, ko façon suudu honɗum o darnata, goreeɓe makko ɓen fof respectay mo, ɓeyngu goreeɓe makko ɓen fof respectay ɓeyngu makko, ɓiɓɓe makko ɓen kadi, kala ko ɓe faalaa, o waɗanay ɓe, hara aldaa e sonjaa. Kanko Allaahi non, o haajaaka e goɗɗum goo, ko fii jawdi ndin tun o woni miijitaade. O alaa hay kalkilde ko oya woni haalande mo kon. On tuma ɓaa ɓe immike ɗon, yehi haa niɓɓi, ɓe yehi ɓe waali. Allaahi jemma on fop hino udditi gite, hino miijoo ko oo gorko haalani mo kon. Himo kalkila so o heɓii jawdi, ko honɗum e honɗum o waɗata. On tuma o miijitii ɗon haa o inni si weetii bimbi mi yahay mi haalanoya mo. Ɓaa weetii bimbi, o immi o yehi ko sagata on. O inni mo o wonii pere fii yo mawɗo o waɗan mo sugu ko waɗani mo kon. O heɓa jawdi kanko kadi. Ɓaa o hewti o haalani ɗum gorko on, gorko on weltii, moosi. Inni a yi'ii, si a yehi a heɓii jawdi, haray a seedii e sonjaa. On tuma ɓe immi, ɓe yehi haa nokku. Sagata on inni, min non mi alaa hewtoyde. Sabu no ton, ko kala gollanteeɗo yahata nder ton. Si wonaa ɗum, on tigi haanaa naatoyde ton. Kono non si a hewti, o haalante ko honɗum addu maa. Hakke manko mawɗo on anndi kon, o haalay ko honno inneteɗaa. A hewtay tun o nodda ma innde maa nden. On tuma Allaahi ŋalɗi. Ko honno goɗɗo waawata anndirde innde makko, hara naa goɗɗo goo haalani mo? Oo mawɗo ɗoo kadi, ko honno o anndirta himo arde ton e hoore le o tawaaka ko ɓe yewtata? Allaahi ŋalɗi moƴƴa. Tawi non Allaahi hino hulidi seeɗa, kono o ƴetti décision yo yahu rek. Ko waawata wonde woo yo wonu. Kono doo ɓaa o ƴetti décision, o yahay kan kadi fii yo heɓu jawdi. Yawre nden ɗuytanoo mo ko saare maɓɓe. On tuma ɓaa o yehi haa o ɓattoyike ko mawɗo on woni ɗon, o haynii ɗon togooru. Ton non tawi buruure nden hino niɓɓiti, ko leɗɗe njane tun woni ton. Togooru ndun hino waɗi ampoule hoy, ko mawɗo gooto pettu woni ton. O haynii mawɗo on hino seppa ara e makko. Ɓaa o haynike oo mawɗo hino ara e makko, himo ŋalɗi, sabu o meeɗaa yi'ude mawɗo wa'uɗo ni'i. Oo mawɗo ɗoo, hay si tawii ko goɗɗum e du'aaji o waɗata, kono wonaa du'aaji ɗi o sikki ɗin. Ɓaa o yehi haa o ɓattike mawɗo on, mawɗo on yiltiti, inni, "Allaahi, bisimilla ma, naatu." Allaahi ari naati jooɗii. On tuma o ŋalɗi, ko honno mawɗo on anndiri innde makko nden? On tuma o lanndii mawɗo on, "E, ko honno anndirɗon innde an nden?" Mawɗo on inni, "Min, kala fokkituɗo iwi ko mun hino arde ko an, nde hewtaa ɗoo, haray hilan anndi innde neene maa, hilan anndi innde baaba maa. Si a hewtii kadi, haray hilan anndi innde maa. Hilan anndi ko honɗum addu maa ɗoo, mi waɗante kadi ko faalaɗaa kon, heɓaa ko faalaɗaa kon fow, hootaa ka mun." O inni, "Jooni yehen to, ko golle ɗe watta ɗon, mi waɗana ma, hootaa ka mun." On tuma ɓaa ɓe fokkitii yahugol ko mawɗo on inni yo ɓe yahu ton, ko ɓe hewtoyta, tawi mawɗo on waylike. Ɓe yehi ɗon nokku, ɓe tawi ɗon maandeeji hulɓiniiɗi, maandeeji hawniiɗi. Ɓe ari ɓe tawi ɗon ko kaaƴe kotaa hurndaa. Kaaƴe ɗen hino hurndaa ciifi daneeji ɗin. O wayruno mawɗo on ko nii wa'i. Ɓaa ɓe hewtoyi ton, o tawi mawɗo on wa'i nii. Kanko kadi, ko o ɓorninoo kon sanzaama. Ɗum ɗon hino ŋalɗini mo. On tuma Allaahi ɓurti hulde. Anndi ko naati ɗoo, anndaa ko honɗum woni gaa. Kono nde yalta ɗoo, yaltirtaa ɗoo e hoore samakala. On tuma mawɗo on inni, "Ene, sikku a parii taw?" Allaahi inni, "Eey, mi gaynii." E nder ko Allaahi innata mi gaynii ɗon, o yi'iti hoore makko kadi, hiɓe nokku goo kadi. Mawɗo on waylike kadi façon goo kadi. Himo jooɗodi ɗon non e sagataaɓe ɗiɗo kadi. Tawti mo kanko ɓe woni ɓe tato. Ɓe fow hiɓe jiccii. Mawɗo on no darii yeeso maɓɓe, yiite hino huɓɓi ko hakkunde ko ɓe hundi ɗon, mawɗo on hino fonti juuɗe ɗen. Sanzike non. On tuma mawɗo on fuɗɗii janngude piiji ɗi tawata Allaahi meeɗaa nande sugu ɗin haalaaji ɗon. Meeɗaa nande sifa ɗin du'aaji ɗon. Allaahi ɓurti hulde. On tuma ɓaa mawɗo on janngii ɗon haa wa'i wa si Allaahi ɗaanoto. Mawɗo on ko jippinta juuɗe ɗen, Allaahi yi'i hino ɓorta haa laaɓi pos, hucci. Mawɗo no naɓi mo ɗon nokkuure goo kadi, wonti façon mawɗo goo kadi, hino ƴetta goɗɗum, wuja ko ɓaawo makko. Yiite hino huɓɓi, kono si mawɗo on ƴettii junngo ngon naadii ko nder yiite, si yaltinii ngo, haray ko ko rawni pen woni ko junngo makko, hino wuja ɗum ko ɓaawo makko. On tuma mawɗo on inni, "Wata yeƴƴito dey, haa mi gayna waɗde ko mi woni waɗde kon." Neeɓitaali seeɗa, Allaahi a sikkay ɗaani. O wattunori yili, o tawi ɓe iwii ko ɓe wonnoo ɗon, o naɓii mo nokku goo kadi ko kaaƴe kotaa hurndaa, himo jiccii e hoore ko wayi wa ndaha, hino ɓawli kes. Mawɗo on hino ƴetta ɗum ɗon kadi wuja ko ɓaawo makko. Jooni non mawɗo on ko woni mo wujude kon hino ɓuuɓi jip. Saynde mawɗo on wuji ko ɓaawo makko goɗɗum woo, wa'ay wa si ɓanndu makko ndun surtay ko wuli par. Ɓaa mawɗo on gayni, inni, "Immo daroɗaa." Ko Allaahi immotoo daroo, tawi ɓe iwii ko ɓe wonnoo ton. Mawɗo on hino fonti junngo makko ngon, hino fawi ko tiinde makko, hino haala inna, "Kala jawdi ndi faalaɗaa yo aru haa ŋalɗina ma, yaa ɓuru musiɓɓe maa ɓen fow jawdi, jawdi marndi valeur." Ko mawɗo on jippinta junngo makko ngon, sappoo mo, inna, "Ko ɗaɓɓuɗaa kon fow a heɓii." Allaahi yi'iti hino ɓornii conci no darii yeeso mawɗo goo kadi. Mo o wayraano ko on mawɗo ɗon wonnoo haalude yeeso makko. O tawi hiɓe e nokkuure kadi ko wa'i wa ombaalu hino ɓaawo mawɗo on. Mawɗo on no fonti junngo hino haalana mo, inna a heɓay jawdi. Kala ko faalaɗaa a heɓay. Jawdi ndin non neeɓataa hay e seeɗa. Ko tonngataa heɓude ndi ko a hewtoyde ko galle mon. On tuma mawɗo on inni, "Hiɗen heddini laawol gootol. Mi ndaara si tawii sadaka hino woodi." Ko mawɗo on ƴettata junngo makko ngon fawa ko hoore Allaahi, Allaahi tawi ɓe yehii e nokkuure goo kadi, hulɓiniinde, ŋalɗinde, ɓuri ko ɓe wonnoo to. Mawɗo on tawi saynzike ɗon kadi, hino ɓornii jikkuruuji. O ƴetti junngo makko ngon, o fawi ko hoore Allaahi. O inni hino wondi e sadaka. Kono ko tuma yehi haa jawdi ndin heɓi si sadaka on yalta. Fewndo ɗoo sadaka on yaltaali taw. On tuma o inni Allaahi, "Ɗoo waɗike haa gasi. Sadaka on si aroyi, ko aroyi woo, ko ɗum ɗon men ittata sadaka. Sanzugol alaa. Ko ko huunde nden lanndoyi woo, ko ɗum ɗon ittetee sadaka." On tuma Allaahi inni jaɓi. O jaɓiri ɓaa alaa ko o waawi, sabu o anndaa ko honɗum ɓe yoɓinoyta mo sadaka. On tuma ɓaa ɓe gayni, Allaahi fokkiti hootugol ko saare. On tuma o fokkiti artugol. Ɓaa o ari haa o tawi ɓeyngu makko, ɓeyngu makko inni, "Honto iwruɗaa?" O inni, "Haɗa lan iwri ko mi wonno ma haalande ton." On tuma ɓeyngu makko tawi alaa ko waawi haalde. Ɓaa no yehi haa niɓɓi, weeti bimbi, saakuuji, saakuuji ɗum hino hibbaa ton. Ɓe anndaa ko hombo addi. On tuma Allaahi anndi ko ko mawɗo o waɗani mo kon, ko ɗum woni arde ɗoo nii nii. Jawdi ndin fuɗɗike arde. Ɓaawo o yi'i jawdi ndin, o noddi ɓeyngu makko e fayɓe makko ɓen, o inni yo ɓe ar ɓe ndaara. Jawdi ko wonnoo ɗaɓɓude kon fuɗɗike arde, ɓe fow ɓe ari hiɓe weltii. On tuma, ɓeyngu makko weltii haa saa'i sanji. Inni ene, a waɗu ko mi haɗuno maa kon, a yahu. Oya waɗin maa ko o wi'i kon, sa waɗi a heɓay jawdi. On tuma Alla inni eey, mi waɗoyi, ɗoo laawike. Ko won tun, ɓe yoɓinaa lan hay fus. Ɓe inni lan woo, lanndaaki sadaka. On tuma o inni Mariyama ɓeyngu makko, wata hulu. Ko wonɗaa hulde kon, ɗun alaa. Wata hulu hay e fus. E hino ɗoo, jawdi ndin heɓoyike, e hino ɓe ittinaa lan sadaka hay e huunde. On tuma Allaahu fuɗɗii haalande Mariyama haalaaji welɗi. Inna hey, wata suno. Wata en wonu waasuɗuɓe, hara hiɗa sunii. Heɓen jawdi kadi, hara hiɗa sunii. Min ko mi faalaa ko dankagol ma, waɗana ma kala ko faalaɗaa an e ɓiɓɓe maa ɓen, hara saare nden an kadi teddinte. Ɓeynguuli goreeɓe an ɓen fow ɓe respectete. Jamaa on fow taa hino hikkini en e nokku. Hara wonaa jaasinegol tun. An kadi welto seeɗa. Wata hulu, lanndaaki sadaka hay e fus. On tuma Mariyama miijitii ko moodi makko haalani mo kon. O fuɗɗii innde, a, ko o haali kon ko goonga. Kan kadi o fuɗɗii weltaade. O inni, awa jooni, enen kadi yimɓe ɓen accay en jaasingol jooni, ɓe accay hoyfitugol en. Tawa kala ko faalaɗen, en heɓay. On tuma, Allaahi fuɗɗii ƴettude ndin jawdi, Allaahi yehi darni galle labaaɗe. On tuma, aduna maɓɓe on fuɗɗii sansaade. Ɓe wuura ngurndan fotuɗan, ngurndan welɗan. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow ŋalɗi. Ko honno Allaahi yaawiri heɓirde nii jawdi? Hay neeɓitaali, hari ko o baaso. Hannde hino mo ɗoo, conci ɗi o ɓornotoo ɗin, en alaa coggu majji. O darnii galle labaaɗe. Ko honto o itti ndii jawdi? On tuma ɓaa ɓe yi'ii Allaahi heɓii jawdi kanko kadi, ɓe fuɗɗii mo teddinirde sabu jawdi ndi o heɓi ndin. On tuma goreeɓe makko ɓen fow watti arde ko galle makko, jooɗoo, yewtida e makko. Tawi jooni ɓe fow ɓe fonki mo, ɓe fow ɓe teddini mo, hiɓe respecti mo. Ko ko makko ɓe arata ñallal, ko ko makko ɓe arata hirde. Tawi saa'i nde ɓe ari ko makko woo ñallal maa hirde, ɓe yewtay haa ɓe awma mo, ɓe inna hari o alaa hay huunde, haa ɓe lanndoo mo ko honno o gerdi kan kadi haa o heɓi jawdi. Kaa hari himo marnoo, himo suuɗude ɓe. Hiɓe faalaa anndude ko honno Allaahi waɗiri haa heɓi ndii jawdi, kono Allaahi jaɓataa ɓe haalande. Ko ɓe ɓooyi yewtude, o innay, artike ko Alla jogitii. Min kadi Alla udditanii lan. O jaɓaali ɓe haalande ko honto o rewi haa o heɓi ndii jawdi makko. Ko non Allaahi wuuriri e ɓeynguure makko nden welo welo e hoore ɓuttu e hoore teddinegol. Tawi ɓeyngu makko kadi jooni, si o yalti, rewɓe ɓen fow haray hino teddini mo, hiɓe respecti mo. Kala ko haaju waɗaa, ko kanko attetee holliteede, kanko e ɓeyngu makko. Tawi ɓiɓɓe makko ɓen tato, ɓiɗɗo debbo on e ɓiɓɓe worɓe ɓen ɗiɗo, ko yi'uɗaa ɓe woo ko conci labaaɗi, piihoy fotukoy yiirataa ɓe. Ko non jokkiri, si weetii, ñande woo ñande ɓe aray ɓe tawa saaku kaŋŋe hino jooɗii ko dambugal maɓɓe. Ɓe anndaa ko hombo woni addude, ɓe anndaa honto woni iwrude. Ko non jokkiri haa timmi hitaande. Ñandere goo himo waalii. Ko o waalii ɗon non, himo hoyɗa. Mawɗo waɗanɗo mo ɗun ɗon on, hino inna Allaahi, hilan faalaa yaa aru, sabu sadaka on yalti. Si weetii bimbi, aru tinna. Si weetii tun, dogu fur, araa haa tawaa lan. Sadaka on yalti, hittinaa non. On tuma, mawɗo on inni, si tawii a araali, mi yahante. Min non mi yehi. Tun Allaahi maƴi waɗi hito. Ɓeyngu makko immi, hino lanndoo ko honɗun waɗi. Kono Allaahi jaɓaali mo haalande ko honɗun hoyɗi. On tuma o inni Mariyama, waalo, wonaa hay e fus, mi hoyɗu, waalo wata aanu. On tuma Mariyama hino ŋalɗi, hino jiɓii ko honɗun immini moodi makko jemma, hino jooɗii hino miijitoo. Ɓaa weetii bimbi, o yehi o lootii, o ɓornii haa labaa, o ari o jooɗii. Tun o annditi ko o hoyɗi kon. Mawɗo on inni mo yo o ar tinna, si wonaa ɗun o aranay mo. O inni ɗoo jooni yo yahu. Hay si tawii ko koyɗol, kono holnaaki, habbo o yaha, sabu gila o wayri ton heɓii hitaande. On tuma o immi o fokkiti yahugol ko buruure. Himo fokkiti, himo huli. Himo huli feleede, himo huli kadi ko honɗun e sadaka yalti. Ko o huliri felegol ngol, ko wata mawɗo on innu gila iwɗaa gaa, a artaali gaa, lanndiɗaa lan si miɗo e jam. Ɗimmun ɗun, himo huli wata o yahu ton, ɓe haalna mo ittugol sadaka. Ɓaawo ari o tawi mawɗo on, o yi'i mawɗo on, kono naa no o wayrirnoo mawɗo on non. Mawɗo on no ɓornii jikkuruuji. Tawi a sikkay mawɗo on hari faalaama yahande mo. Hino heñii, hino hawjiri yiidugol maɓɓe. Ɓaa o hewti, mawɗo on inni, Allaahi, saa'i on hewti, sadaka on o yalti. Ko sadaka ittetee. Sadaka on non alaa sansugol. Sadaka yaltuɗo on ko on ɗon waɗetee. Alaa wattitugol e goɗɗum goo. E nder ko ɓe haalta ɗon kon, fii tabintingol Allaahi ko woni mo haalande kon ko goonga, tun Allaahi yi'iti ɓe yehii nokku goo, o sansike hay conci ɗi o ɓornii ɗin. On tuma mawɗo on fewti mo inni mo, ko wonkii banii Aadama sadaka on lanndii. Ko ƴiiƴan banii Aadama sadaka on lanndii. On tuma tun Allaahi ŋalɗi, udditi hunduko, inni, sadaka, sadaka banii Aadama, ko honɗun e noone banii Aadama sadaka on lanndii? On tuma mawɗo on inni mo, hiɗa mari ɓiɓɓe tato, ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe e ɓiɗɗo debbo gooto. Sadaka on ko ɓiɗɗo maa debbo on lanndii. Ko ɗun ɗoo woni coggu jawdi ndi wonɗaa heɓude ndin e nder ndee hitaande ɗoo fow. Alaa non wattitugol hay e huunde. On tuma Allaahi huli haa yurmi. On tuma Allaahi huli haa yurmi. On tuma Allaahi inni, karamoko'en, wallee lan, haalanee lan sadaka goo. Ɓiɗɗo an debbo on, ko on ɗon ɓurata lan welde e ɓiɓɓe an ɓen fop. Wattitanee lan ɗun ɗon. Mi waawataa waɗde ɗun ɗon. On tuma mawɗo on inni, ko ɗun ɗoo tun woni coggu ngun. Ko ɗun ɗoo tun waawataa ittude wonaa e jam. Mawɗo on inni, si tawii non a waɗaali ko ko min haalan maa ɗoo, ko piiji seeɗaaji habbi maa. A perday jawdi ndin fow, a feetay, men warete kadi. On tuma Allaahi huli, maapi, jiɓii anndude ko honɗun waɗata. On tuma o inni ko ɓiɗɗo debbo gooto pet o mari, yo ɓe wallu mo yandi, ɓe wattitana mo e goɗɗun goo, hara wonaa ɓiɗɗo makko debbo mo o yiɗi on. On tuma tun mawɗo on monii, inni ko wattitugol sadaka alaa. Ɓe mi woni gollande ɓen fow, si sadaka on yalti, ɓe yahay ɓe waɗira no mi inniri ɓe non. Wattitugol alaa. Si wonaa ɗun, hootaa, habboɗaa min. On tuma mawɗo on inni, ɗun ɗon non ko e nder ɗee balɗe jeɗɗi ɗoo. Si a waɗaali, a yi'ay ko mi haalan maa kon. Ɓaa Allaahi hootii ko mun, yehi jooɗii, hino miijitoo, ko honno mi waawata waɗirde ɗun ɗoo? Ɓiɗɗo an debbo gooto. Bete si tawiino ko ɓiɗɗo gorko lanndii, harayno miɗo heddori e ɓiɗɗo gorko gooto. Kono ɗoo, ko ɓiɗɗo an jiwo gooto on lanndii. Joŋi o hooti, ɗen balɗe ɗon fow ko miijagol tun aana sunoo o woni e mu'un. Sabu haanin ɓernde makko nden waawaali yo ittu ɓiɗɗo makko bajjo jiwo on sadaka. Kono saa'i nde o miijitii woo, si tawii o waɗaali ko mawɗo on wi'i mo kon, o feetay, jawdi ndin fow perda, o maaya, o hula kadi. Gila non o arti, ɓeyngu makko anndaa hay e huunde ko o woni. O haalanaali ɗun ɓeyngu makko Mariyama. Fii honɗun ɓeyngu makko haalanno mo ɗun ɗoo holnaaki. Ɓaa no o woni ɗon ɗen balɗe ɗon fow, ko timmata ñande jeɗɗi, o anniyii o waɗay ko mawɗo on wi'i mo kon. O ƴettay ɓiɗɗo makko on, o naɓa, o jonnoya mawɗo on. O inni, a, si mi naɓii ɓiɗɗo an on, mi heddoda e ɓiɓɓe ɗiɗo, hay si tawii naa no mi faaliraa, kono alaa ko mi waawi. On tuma tawi ko o yahunoo ton, ko mawɗo o wonnoo mo lootude kon, hino waɗornoo ton ko wa'i wa ndaha, waɗi e biiniri, jonni mo yo o addor. Tawi non mawɗo on haalnii mo, kon ko o jonni mo ɗon, ko ɗun ɗon o waɗoyta, o jonna ɓiɗɗo makko debbo on. Ɓaa weeti, timmii balɗe jeɗɗi ɗen, jemma ɗon, o ƴetti kan ndaha ɗon, o wayli e kaasihun, himo naɓude o jonnoya ɓiɗɗo makko on. O ari, o noddi ɓiɗɗo makko on, yo ar yara zi. On tuma o ƴetti kaasihun kun, o jonni ɓiɗɗo makko on, fii yo ɓiɗɗo makko on yaru. Jaɓi hino weltii, hino sikkude ko zi tun jonnaa yo yaru. O hendii, o yari, himo weltii. Ɓaa non o yari haa o gayni, wa'i wa si o giilete. O giilaa, o yani, o faɗɗaa. On tuma Allaahi ƴetti ɓiɗɗo makko on, dogi fokkiti naɓangol mo mawɗo on. On tuma ɓaa o dogi, o naɓi ɓiɗɗo makko on haa ko buruure, o jonnoyi mawɗo on. Mawɗo on ƴetti boobo on, wallini e hakkunde ko kaaƴe kota hurndaa. Mawɗo on jiccii takko jiwun kun, jiwun kun no waalii nder ton. On tuma ɓaa o wallinii mo ton, Allaahi ari jooɗii takko mawɗo on, hino yurmaa, hino inna yo ɓiɗɗo makko on yaafo mo. Hino inna, yaafo lan boobo an on, yaafo lan jiwo an on. Mi waɗina ɗun ɗoo, mi anndaa hari ko an wonaa itteede sadaka. On tuma mawɗo on inni yo Allaahi immo, yo yahu to. On tuma mawɗo on ari jooɗii, fuɗɗii haalde haalaaji ɗi Allaahi alaa nande. On tuma e nder ko ɓe wonnoo waɗde ɗun kon, tawi jaka ɓeyngu Allaahi jokkitii mo. Ari haa haynii ko ɓiɗɗo makko o wallinaa ɗon, tun Mariyama haaci, sonki moƴƴa, inni wata goɗɗo waɗ ɗun ɓiɗɗo an on, wata o waɗ ɗun ɓiɗɗo an on. Ndaaree goɗɗo goo waɗeteeɗo, kono hara naa ɓiɗɗo an on. Jaka Mariyama hino wattuno riili. Gila ko moodi makko ƴettunoo ndaha kan, hawtindiri e ndiyan, jonni ɓiɗɗo makko on, Mariyama hino ndaarude. Ko moodi makko ƴetti jiwo makko on kadi hino fokkintinni, Mariyama jaka jokkituno, hino ndaarde ko honɗun o waɗata mo. On tuma Mariyama anndi moodi makko faala ittude ɓiɗɗo makko on sadaka. On tuma Mariyama yehi, ƴetti boobo mun on ko o waalii ɗon, fokkiti dogudugol e makko. Tawi Allaahi hino wulla, hino inna tewaaki, kan kadi o alaa hari feere hay e nokku. O alaa feere. Kono Mariyama alaa wattunude yili sa ko moodi makko woni haalde kon. Mawɗo on ŋalɗi, partini gite, hino ŋalɗi e o debbo ɗo ko o waɗi ɗum ɗo kon. Ɓaa debbo on dogini boobo mum on, mawɗo on fewti e Allay. Inni ko ko mi haalanno ma kon ɗo. Si hawri tun wonaa ɓiɗɗo ma on, ko e ma'a. A feetay, jawdi ma ndin fow perday, men warete kadi. On tuma Allaahi iwtiri ɓaawo ɓeyngu mum, hino doga, hino jokkita. On tuma non tawi Mariyama hino doga, hino sonka, hino nodda faabo, hino wutta faabo. Ɓaawo o ari, ɓe hewti ko hoɗo, yimɓe ɓen fow yalti jemma ɗon. O ari o hundi ɓiɗɗo makko on. O inni yimɓe ɓen, moodi an haɗi faala ittude ɓiɗɗo an on sadaka. Himo ƴetti mo naɓi mo ko buruure, kanko e mawɗo gorko tun, kamɓe tun ko ladde ton. Hiɓe koti kaaƴe, ƴetti ɓiɗɗo makko on, wallini nder ton. Yo yimɓe ɓen fow ar faaboo mo. On tuma ɓaa jamaa on yalti, mo kala ŋalɗi ko woni feƴƴude hakkunde Allaahi e Mariyama e ɓiɗɗo maɓɓe on kon. On tuma ɓe ari ɓe walliti Mariyama, ɓe inni kamɓe ɓe anndi goɗɗo ko woni on ɗon himo waawi ñawndude. Mariyama ƴetti ɓiɗɗo makko on, naɓi mo ko on ñawndoowo. Ɓaa Mariyama naɓi ɓiɗɗo mum on, tawi ɗon mawɗo debbo. On mawɗo debbo mocci ɓiɗɗo makko on haa o jaydi. On tuma jamaa on fow ari ŋalɗi e Allaahi, ɓaa Allaahi hewti. Ɓe ari ɓe joɗɗini mo, hiɓe fela mo. Ɓe inna mo, ko honno an waawuɗaa waɗirde ɗum ɗo? Heɓiraa nii jawdi, tawa ko ɓiɗɗo maa on jaka wonɗaa ittude sadaka. Ɓe inni jooni yo ɓe ƴettu Allaahi, ɓe naɓa mo ko lanɗo on, fii yo lanɗo on ñaawu Allaahi. Sabu ko o woni waɗde ɗo kon, goɗɗo meeɗaa anndireede ɗum ɗon ko saare maɓɓe ton. On tuma ɓaa jiwun kun jayti, selli ken, Allaahi hooti ko galle, naati sokiti. Jamaa on inni jooni yo aran Allaahi, naɓa mo ko lanɗo on. Tawi Allaahi no naati ɗon e nokku, jaka o feetiino, himo seeka conci makko ɗin. Ɓaa jamaa on ari naati, tawi Allaahi jaka feetiino, hino haaca, hino seeka conci mun ɗin, hino yenna. Jamaa on ari, tawi fow hino ŋalɗi. E nder ko yimɓe ɓen ari hino ŋalɗi ko Allaahi feeti kon, ɓe wattunori yili tun, ɓe haynii galle Allaahi ɗen hino huɓɓi, fow hino suma. Jawdi ndin fow lutti ko nder suudu, fow sumi. On tuma Mariyama ari, inni kanko o haalano ɗum ɗo moodi makko, wata o waɗu ɗum ɗo, hino hulɓini, o anndaa ko honɗum ɓe lanndoytoo mo. Jooni non moodi makko jaɓanaali mo, yehi waɗi ko waɗi kon, faalaama warde ɓiɗɗo makko on, ɓiɗɗo makko on waraaka, kono moodi makko feeti, galle maɓɓe ɗen sumi, jawdi maɓɓe ndin fow lutti nder ton. On tuma Allaahi wonti feetuɗo, ɓeyngu makko yiltitii ko galle, hino ninsi, hino yurma, hino sunii. Tawi jooni sonjaaji ɗin ɓurti, moodi makko feeti, jawdi maɓɓe ndin fow perdi, o yiltitike kadi ko galle ko ɓe wonnoo ton, fewndo ɓe wonnoo waasuɗo ɓe. Ko nii Allaahi e Mariyama sakkitori e ngurndan maɓɓe nan. Haray ko honɗum non janngeten e telen senngo ngol taalol ɗoo? Haray ɓuttu ɓernde wonɗo e ɓeynguure, wata a soodir ɗum e jawdi ndi laaɓaa. Wata ndaaru fii woɓɓe goo hino mari, a anndaa honno ɓe heɓiri, an kadi inna maa tun heɓaa. E hoore le, ɓeynguure maa nden hiɗon ɓuttini, hiɗon yurmondiri. Ɗimmun ɗum, jawdi ko ko yanngantee, jawdi ko ko gollantee, wonaa ko ittantee sadaka. Haray taalol ngol hannde ko ɗoo wonɗen haaɗude. Si tawii taalol ngol welii ma, ilan toro maa yaa abono, layka video on, partajana video on woɓɓe goo kadi. Ko ɗum ɗon ɓeydata seeno on doole, ɓurta men ɓeydude courage. Assalamu aleykum, haray on jaaraama. En video goo kadi si Alla jaɓii.